famille, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urang-urang musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Sera de mono, kono dole jeli sernive. Ko wona yiweta na duñina kam ni ko won he an ko ndaro da ser bagu suuj hay goro wa itude haydar dardaado ala no podda non biare heewo waño andi ko gandituma ay do aje yaadu jew ko jida jettu tan jax lawol makko ko mbatta kam pour que suba law heeweta ay ko jidmi jettude ko sumi yidi jettude wana haalanta kam non est ce que nani ko bimami ko anjo ko woni anjo ko mettuma yammino ko musatuma ko won ko gonduda jewo sar wala minen compoteni lon ko pawma do Fatima he andi ko muskam ko ara andi dum est ce que nani musma he ko musuma ko no minen min pawani ma dum je wallahi ko musatuma ko minen de min pawani ma dum saw sa yi minen tan teki ma di dilla sa yi Sofia bul bonti complot dewgal complot mo mbaddo non ko non pewji dum ko non baddi dum e jugo monde ko ani amade wonde o bukkari wonde o Abdourahmane onon pewji dum so jibini goddum non ko non wala minen de pawe modum sa minen sa yi minen tan gona ko hullude ala sippire do ala tigno do ay heddo kakuji anati ta hakkil mande set hay yeccangi ko do gona ala sippire do Sofia an mane chance na an ay woro cuule mo jiyata o mo yiri gorko mo ko yiri mo te bingel ngel mo nganja ko ino samba ko yuma ko ina te o jibina dere kala ala he ko dum yimbe ndara ngel jibintaake do mala ha fugo la wat jew mala he ono buri nande ko kaani ko jew anan sil angam ko woni kaje do warde ah jiida ko dum woni holdum mi waret som daño warde tawno maayi boyi an ka kangal wal hoko narema kangal ko gordo e galle he woni an hay mo yima nandi ka kangal ka nyawdo bof he sa wi ko woni tay bino mi tay bino jomo ana yidu min tay bi ma hay goro la ko wawi hen galle do mi ala do sans interdit to belam dara don dar to belami ha do kalam yumma didan gallo baba didan gallo me jew kala ko burtide kala ko burti jew wat beaucoup d'attention kala ko burti Amadou he anani ngillu bingel jibinedo ha an ko Sofia holluma ko fof e ko Abdourahmane jamfi mako Amadou arti hakkille ma miijoda joni an ko woni miijima ko jidda jinmi ko mbaren ngel subhanallah jew ay min amanno ko mi juldo de aduna mi yaani ko jarni men ittude fitta ko dum boni ko fof ko dum musi ko fof mi yottaaki ton de ittude fitta men halde e jomam der ngaska ala ko boni fof Sofia emin jiiti hay so min baddini han fami wonko ganduda don kam mi watta dum en goddani don de
te jeewo ƴewtino kalɗa ko ka juul he ay so tahan ŋaabi ɗum sukkunomi ɓurtinɗa kaaro laaf sawi am nde tan ngara ƴeew min hutimo noon bamdi ladde ɗi wona yala wona galle Abdourahmane wona yi ɗum accu si ɓogo kam woni babba ba so wonano babba kay finta dara ɗo homo toña kanko woni holi on saho mo waɗa hunde ɓe ay woppire ɗum min woppirtama noon de min ñaguima ɗum ŋaɓade makko de min ɓuuri mo ŋaɓade alaru tout min ñaguima ɗum an kam Abdourahmane an min nan meke yaafa de Abdourahmane debbo ma gañi debbam a yottantaka ɗum a wiyata ɗum yo yott mbiyata ɗum yo yaafa pour o ɗum min talani haala joni ñiɗɗa yowi joni ana wabat debbo ma haɗa lappa debbam jongo mi lappem a lappare kono kanko gañi kam ok massa joni ko jiɗɗa wiide yoɓe kam Abdourahmane joni ɗum de woni mofta ceeli ma aɗa jooɗo ceeli janayi yew walla yimɓe noon tawi ka sohde ɗo haala ceeli haalaka ɗo walla yimɓe debbo kay jongom ar gay ar ay min yi ɗum yo haajam bon hen ay min warde fittade wona haydara yam o saha to darimi ɗo min kam haajam ala e ɗum jeew non ko ɗum gandumi noon deke wiyete ko debbo kala no waɗi haddani solution jarini ɗum min nde ni jarni kam ko ɓuri ɗum jeew wona o jeew min ganduno min ganduno ko jeew moƴƴo jeew ɓuuɓɗo dañde probléme fo arama jaa joɓɗa ɗo min noon non jeew jaggumi non cerveau ma o comme jaaɗo ko hakkille ma o comme birniɗo il faut noon cafriɗa an an a sellani billahi Amadou he wallam an mo ngal gayingal ngal darɗa ɗo mbiya aɗa wayno ceerno han aɗa waajo kam he e kalta ko haydara safani kam hen merde d'accord min ande sellani kono ƴewtino kalɗa ko julɗo halta kalɗa ko de min de hay sa wallani min wallu hooram o jibintaki ɗo e galle he mbari kewi haalaji tan ha wona se min holko garnomi ƴewde ni hay ko garnomi ƴewde mi anda sona probléme aji mabɓe ɗe gasata kono ɗo mon tawon ɗo Fatima ay min oɗo Sofia ne hirum ni joni netti ɗum fam Sofia joni watti tooñ ha tooña e boo an ko an neɗɗo mo ganduɗa an bone jemma bone ñaama ko woni kadi Abdourahmane he ɗum wona reedu ɓollude so wona reedu ko hollu rewdere ɗum wona reedu ɓollu Abdourahmane an nen a wi ha padi ko reedu kay ala wona reedu ɓollu ala oppon mi ɗum ko rewdere ko woni ko waɗi kadi ko waɗi ngol joni pour Sofia si yehi ha femboye oɗo jongo mo ona yiɗi ka mayde jaha tawa neɗɗo haddamal suɗum haɗum fero haɗa lappa ɗum elle an jongo ma ko toñode o wiyata waɗa ɗo défende jongo ma o mo jiyata ɗo ɓandu mum o waɗa guiɗi guiɗi siko tan neɗɗo haali goto wiya komo ñaama siko kanko wawi Sofia jongo ma ko toño kanko Sofia ɓe gandiri he miɗen hayso jongo ma woni ñaamo yimɓe Sofia kam tawi ɗum haddamal suɗum tawi en haddamal suɗum mi haalani gara miɗum haala haɗan ko wimi mata ko dote jongo ma ɗe ƴeewata walla eni jongo ma ɗi min jongo ma sosulu ma kamar kiɗɗo rek Abdourahmane ande ala mo yiɗi ano yiɗa lara mi mbimani o mi natti ɗum fammi ala mi natti ɗum famde Abdourahmane min hay somo fiima kadi min jami ko woni kadi ko oɗon ɗum ɗo noon saabi o galle hay goto wawa ɗo faam hol neɗɗo famirat ɗo he an ko haala ko woni bokari he mbeɗa monema Allah sukkunomi de mi haaldanema fanimata an e kalanema ɗo heccani bukadi Abdourahmane ali ni waɗa kam expliqué probléme Sofia mais heɗoto mum kay an ko woni le probléme c'est vous même fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timmani Fatima ni nek boustunimi probléme Fatima walla probléme Sofia walla Abdourahmane ane kalandema ɗo heccani si hay won balɗe ɗiɗi Fatima taka an tiiɗi hoore Fatima taka an ŋati gojjala nga cengɗan o wallahi ma adanke keɓiɗa ko dañ ɗum kam laaɓi toyi
Fatima tawde joni min mi wawama fewjade mi wawama haɗa hunde gacca te somi haɗima hunde ko ɗum mbaɗata yimɓe woɓɓe pewjinoytoɗa heɓe keɗotoɗa min kam komi huywere ma joni Abdourahmane ko jamulema wona mawno non jilmi baba ko jiɗɗa probléme c'est où salamu aleykum ayi hunde noon tawde joni min mi ala ma responsabilité haydara te kala kanma ɗum mbatta Fatima joni anden mbatta aɗa cumen ɗo ɗo sellata ñiiri ɓuuɓo liyam ɓuuɓo Fatimata tourto ƴewami ga ɗukkiti ƴewami tan mi heeɗima quoi Fatimata joni donc ko noon ɗum goy aɗa andi ko woni gonga o Fatimata mi seerima bukari mi seerima te ƴetti kurlalaɗe ma jalta galle o luɓami galle o séri kam bukari gasi min ceerla yettin bagage ma luɓami woto ngo mbima he gasi seerima an kam Fatimata an o kam mat ɗum ko ɓooyi walla ngem faman bukari lebbal fof ko natta ɗo ko natti welede ɗum wi ko eɗen puuma hakkude men mbiɗa mi wima noon Bukari watti hir hakkude men wallahi mi an kalnami ɗum mi Abdourahmane ɗum kardamam ɗum oɗo haala e dara accuɗa min waɗ misére t'inquiète pas minema ko e ɗo e galle moyi hey Fatima ɗum o fon ɗum haalami gila law mi anda no mbaɗani par ce que mi yiiɗa probléme o immo am mo fayama han Abdourahmane wala probléme min mi wawi wadde se wona wiyo seedi kam o jarama Allah jarama e yokkam se kono seedi kam ha yeeso ko lawol jarama Sino kuli bubata Kosambira chake fawe kabu fendo Wada wadam ni Bukari ana hanga wala jinna an Bukari ana kema Bukari Bukari Abdourahmane mi hanga kam jinna ko temi ruytani te ko mbadmi ko min tawi waddi dum min waddi dum hakkillam tigi hat mbida wallahi billahi Bukari billahi gagnima fewjenim an Abdourahmane sibo Allah nelaado mo Abdourahmane wadde mina wawa sokkitade am wadde ana wawa yilo yimbe wobbe cengada mi en cengtada mi an Abdourahmane lori kam de mi haalay dum an ko hebduma e Fatima hasad hadu woko danimo hebdi me Fatima tak Fatima to wona debbo dofteedo jom galle mun neddo mo dawata e dawol jom galle mu hirnata kirndol jom galle mu on hon neddo won derta mu min mbami ko meddum andi ko mbami ko meddum andi Bukari an haala dum hande Je n'ai même pas le mot ça. Maintenant, je ne peux pas le tellement qu'il va dire comme surprise. I Fatima hol to ñom hol bi dum honde ko musma ko wen hein Sophia hal nam Fatima Bukari ko seedi Allahu akbar serde Bukari ser ma an Bukari tay gam hande mi haaldi oro Abdourahmane sutto tawi gam ton tan dari wi seedi gam fadam ser auzu billahi minash shaitanir rajim cergal joni jam Bukari kam hanga walla ko natado walla ko holdumo wonti ko hanga rek ko wela fo ko dum waral no mi jabini yalla haydara bonanta kam o jaram Allah jaram o tawi gam ko me haalde Abdourahmane sutto anda ko pewjam anda ko kadde mum Abdourahmane ala ko noddi mo sonane hana kam tan problème pour mi ala son pari mo ngabbu gam haaldem nero tawi han gila hanki mi handi mo wi gam ko mo oppu Abdourahmane mi an ka ko jida Abdourahmane man Abdourahmane ko jamul e ma ha tan ngala tan hande tan yo seedi kam ko mbiyam mo goddum jottami ndar o jarama ala jarama Bukari gila gonɗa Fatima ha ɗo ala ko mbatta ɗum traité sowna ɗum ɗo Bukari an famɗi gacci holko Fatima waɗi e ko waɗi Fatima ta ko waɗi ko kala debbo bawno ɗum wat ma boftino galle gila ndangi si a fuut an Fatima joni ɗofta kim fewjinta komi somi fewjini ɗum wona ɗum rewat sigen fewjino yimɓe woɓɓe yahata hen fewjinoyo te neɗɗo hono debbo desaɗo yahata hen fewjino worɓe woɓɓe hen heeɗo peeje worɓe woɓɓe ɗum wona jiiɗa ɗum a aduna an ha hoɗo yahi ɗo yaltani gal Bukari an somi faami wadde hakkude Fatima hen ɗum kirata ko kaldanmi koye Fatima miɗen kalda ɗum woni kirata ko Bukari Abdourahmane an joni wadde jagguɗa min mi wona gorko min mi was fot hir walla min ko worɓe potata ko yiide hakkude joom suuɗi mumen e worɓe min mi yetta ɗum ponnuɗa an
Abdourahmane mi wasma andu an mi wasma andu sak men ma was hirdo Fatima min tawi waɗi ko waɗi ko i Fatima ɗum heeɓi ɗon heɓi ɗon ɓe ɓutu laaɓi kam noon hankadi Bukari ko liggaɗo ɗum ɗo wona jamde ɗum wona cheydani wona haydara ko liggey wallahi taw ko liggaɗo joni liggey o bonnata liggey o ko joni fuɗɗi bonde to am ɗo iko mbimi Bukari ko mbaɗimi Bukari saka Bukari ne seera kam tan ngala kam mbiyami seerimi ko mbiyam mum goɗɗum haydara en dayi bonande herata bokosuji mi helta haydara watta haydara mi joni mi daramo ɗo e 24 heures 2 minutes rek mi daramo no waddata yam mino walla o jooɗo o miijuto minen mako gasi yoya Allah jaramo haydara mi buusani galle o ko ɗon jottoma no dañimi sago fuɗo hoccude bawasam mi yaggalle bawam Allah jaramo moƴƴi noddata hay goto noon musani kam wattama haydara Fatima nani somi haali gona wiide gonmi koye yewade worɓe ɓe walla gonmi koye jippindeɓe kono ayi sa suɓimi hen moƴƴiɓe ko tata walla nayi heddiɓe fof ko bolle puyɗen ɓe gona rimɓe par ce que Bukari hande ko mbaɗanɗa ɗum ko dokkuɗa ɗum ko ene foti hande finde serma holko mbaɗɗama holko mbiɗam ɗum ko jasɗo tan waɗata ɗum jarama wallahi mo accuɗon woya ɗo o laddade kes koydam no mbiɗa joni mi daramo mi wiyatamo haydara mokkimo noon seedano yo yaw o jooɗo miijo o ƴeew saw ko waɗi ko kone woodi ene foti wonede so woni ne foti wonde ko noon ala feseyam hocca bakasam yiyata gal baba so tawino ko an joni ko an Fatima ɗofti ko an fewjento ko an fewjanata ɗum kadi ko an ƴettata firawnuji haɗa waɗa envoyé e nder suudu mum joni kay min tawi tecciti seeri Fatimata ha ɓoggol yaayo yaay muttay ñaw mbiɗo Abdourahmane he mbimi ñaw ɗum ko jeewoyno moƴƴi an wona kaɗɗalde hande mbaɗɗa ko weeli a timmi gorko hande ay so dariɗa ɗo ko ɗo koto teggiɗɗon koyngal ma est ce que a faami kam gorko ko ni wayata a dañin konngol e nder galle ma mi weltanimama wawi dok murma jeewa an bonɗo jasɗo an min kala ko wawimi dal kala mo bonande wawde heɓtademi hakkudam e gallam an tawa an jeewa ko an boni layla min mbiyata Allah dokka ko woni Bukari an mi ƴeew Fatimata ndesmi ɗum guila ina dañi duuɓi jeeɗiɗi ha ñalama ñalɗa han min gondi mi meeɗa mo yiide yawre sonade natɗa hen an ɓuuran kam galle baba Fatima woto ya hay nokku jooɗo jonde ma min mami yiyami waɗata nder sal to ha ɗum ɗo ɓuurata nder sal holon nder sal mo Amadou woni o mbiɗa accumaɗo waliya nder sal to Amadou ne arma naato Amadou ko waɗi coupable ko omo negi accudemo haalalɗa o arma naato aɗa ko jimmi andindem nde daññomi ɗo probléme de ka ƴettum kabbuɗa kam e keɓal wudere ma gorko ma haali mbiɗa ko force ko ɗo mbaala minne kadi hande a ɓurta kam rimɗude jimmi ko ƴetta bagage ma gara lelɗa ɗo gonden ɗo mbalden ɗo en est ce que a faami anene wonde joom galle ma no mbatta ɓe accinam haala joom gallam so yiiɗi o waliya nder salon na nder to waliya tan walla waliya damal suuɗɗa ɗum nen wi kam kono yarde ndiyam galo ne yaaji de eyi accu an Fatima ar waala ɗo mi yiiɗa haala mi yiiɗa kulani no goppi ɗum ni noon accu uddu ɗum toon par ce que sa wali toon no wawi aro tawma toon min e mokka yo yaata tan mi yaha e wadde ar waala ɗo mami yaha mami jooɗi min de mi naji oya min Allah jarabo jaram muñi takam wayjide hanki muñi kolade natɗa noon min 18 ujam jeewa mi yeehi hen ko fewani jeewa an joni ko an woni Firawna galle o ko an woni musiba galle o ko an woni burguel keete galle o te min ɗo ɗo jortinɗami haɗa yanna ɗum joom wallahi ha nen taw wona an yortinimi ɗo murma tok à partir de aujourd'hui min kala ko woni programme am jiɗmi cokkitɗa hen ha laaɓa tos sokkito e gueɗam ha laaɓa tos an bonɗo an muynoɗo e Firawna an jasɗo kuɗaɗo an bonɗo naafigo boy mawɗo kellifaaro poɗɗono ma aɗa jaɓa sukaaɓe ina nannuma e ceekol ay ɗo mawɗo so ñakki fayida tan ha sukaaɓe nani ɗum to yaltata ɗum ko haaju mum kono o galle mami ɗum ha ɗigga so winoma ƴettu junngo ma ngo nanna jeygol est ce que ma waɗ ɗum babba jasba jongom haɗani leli mbaɗa ala ko jaahma gandumi jongom kala bon ko jeewa ɓurma bon
wallahi ko jeew woni iblis ko jeew woni naafiki nafeede ullude wallahi min kala mo winomi jeew hen kam wawi nat noon nde feere haami ƴetta décision mo gandanɗa hoore ma mbo yortintami koye ɓundu jaygu mi yedduma billahi Bukari holko jeew wanma jongo ndeke kala pinowo ina dawa e galle he ina jofta ina mejinomi jam walla hinami fewje naka moƴƴi walla hinami yiɗani jam ha heddi jeewo yo Allah hut jeewo o iblis o naafik ndu ulludu jasdu ullude min de kam min wallahi mi wiyanoma noon min mi wiyanoma galle so lelima naafiki siwa lera hay goto anda fina ɗum noon woni tim koye jeewo Bukari mi so ngummi no anana jahlami holko jeew waɗi gilanani ha joni jeew waɗi kam ni yo Allah sername jeew holko jeew wanma o kuraɗo kudde Firawna ko jahɗo rendinimi e Fatimata rendinimi e kala sehil Fatimata jaksodiri amen yehe nder mayenam he yehe nder mayen Fatimata rendini amen ha min hooram haɗa min kam komi jawɗo hulata diini komi jawɗo ko jaksoto min ha ƴettumi hen décision mo gandanɗa hoore ma mi anda hoto keɓimi roto e ngal donga ala jeew mbiɗa rendinimi sehilaɓe Fatima rendinimi Fatima ha ɗefte hen décision on décision ko hollum ko kewi ha la ilaha illallah Bukari an kaldem yayoyam ko woni wallahi bon ay bone so funani wona bone wono fof bon mbela funo oɗo bone noon comme pun jongo hakkere mbanomi holsimi Fatimata hakke tan dilli gonnode hakkunayi Fatimata o kuɗaɗa kuddi Firawna balɗo e baar yehi rendin amen hami seeri Fatimata subhanallah sa yino mi ari ɗo noon ko jiɗmi haalde woni teddeyam sax sabu ko boni fof ko an addi kam ɗo e galle guiɗi ngalami galle de ni weeli noon so muusi tan mi haalnet fof no yaadi ko boni fof an woni mawɗo galle an woni afa min mbawa wadde ɗo wuunde nder galle taw min kalanima min mbawa wadde wuunde e galle taw min teddinani par ce que an woni afa galle hayso woni ñen fof ene buɓodila yimɓe noon so gonɗi tan kaɓata so gasi min noon mi jaggananima haydara ka kilifam ɗo e galle kala ko mbami wadde kala ko mbami yaade mami haalama ha para mi fuɗɗo wadde décision goɗɗum hande de mine Bukari komin badduɓe seeɗa e yeeso Abdourahmane noon Bukari huccite yam wi seedi Bila Fatima. Ha? wallahi Non. Fatima. Non. Bila Bukari wi? Bukari wi seedi kam yeeso Abdourahmane wi seedi kam ƴettu bakasam mi yaltu gallo donc noon o wi o jarama Allah jarama Non, Fatima. Fatima wata hal ɗum. An ka an tan Bukari yiɗi. Bukari kadi ko an tan yiɗi annaka Bukari tan jiɗɗa. Non, Fatima. Est ce que a juumani? wallahi Bukari haalde wongo mum kay yeeso Abdourahmane woni seede mum Yono ko addi bonni kadi Fatima. addi bone de ko haadi Abdourahmane naatde suuɗam Abdourahmane noon so naati nde suuɗam tan hay wonani haydara so nani waɗa kam expliqué probléme mum e Sofia somi wawi wadde arrangé waɗat arrangé cikkimi noon kanko Abdourahmane komin jiidu yumɓe baaba ko hayso jogui ko kangal mara ko miijata hakkude min hunde wona hakkude min e Abdourahmane ala ko woni hakkude min e Abdourahmane o wi Abdourahmane natta e suude min mi nanani Abdourahmane ɗo kañum addi ɗum hoore mum kala gaɗɗo fof ko no suuɗam tawi kam mi tawani hay goto mi toñani wiyani ɗum haydara fini suɓa tawi seedi kam mi mofti bakasam mi yaa avant mi yaka mami hanne après kono alhamdulillahi rabbil alamin a seeri Fatima ɗum koy ko bonne nouvelle min kay so ngolmi ɗo machallah jongom an a ruyi tati yo walla an rabuji goɗɗi koɗima ko jiɗɗa nana foten ceergal debbo jeewo mbiya alhamdulillah eyyi mbila ɗum ɓuri ni kam ɗum jinnomi a seeri Fatima kay mbiyama alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum ñagatanomi Allah jomiraɗo eyyi kadi min mbiɗa rendudema hay goto fufti jongom a joni ndeke ɓuuf dakoɗo haɗa wawi ullude ɓesdu ndeke ko an a jeewa jeeyi mbadduɗon complot mbadduɗon junggo faandu mbaɗɗon cokkoji moɗon jahɗon e mayenam he jahɗon mayen Fatimata ndentinɗon ha min kam jottimi e ɓundu Bukari he ko woni holon complot min mbaɗi ɗo holo en komin dañete hen somin mbaɗimo complot ane Fatima komin dañete hen somin nani haɗa wiya alhamdulillahi firti ko an a jeewa ngoni alhamdulillahi rabbil alamin ara ko pulaar wi beltoɗe mi weltima Ala. beltoɗe mi weltima hande ko ñalamam mi weltima jeew an noon wallahi jongom tawi on gon saye tawi on gon iblisuji tawi on gon bon tawi on gon naati gueɗe ma on gandu noon ayi koyɗe mon ɗeɗe jaɓɓuɗo ha ndendinɗon men Fatimata ma on gandu Fatimata ko mbiyana mo guila Côte d'Ivoire guila ene woni fottere heccere ndewmi takil ha ɗo Sénégal ɗo
anani te non Fatimata ko min mo gel hanki taw hande arayi ka heddi ko en Fatimata ko jeewa galle moƴƴo mi feera ɗum yiru bone mi feera ɗum yiru cakar mi feera ɗum yiru caay sayagal anani Fatima welani ha welani ko an toñi Bukari hey mon rewɓe resaɓe neɗɗo ittuma e galle baba ma adduma haɗa yummu haɗa yimɓe fof watta gurdam e ma an mbiya an kono welma gurdata an debbo wawa wonde gorko tampere aduna rondi nde tan yoni ɗum kadi debbo foti ko welno gorko mo okka ɗum jaam kadi pourquoi gorko ma sala hunde mbiya an a waɗata ɗum non non par ce que meɗen wona hande tan o fuɗɗima wiyo Abdourahmane yal suudude Abdourahmane suusu adana nde suura mi yaltino ɗum bo mi wiya jare son jangteren ɗon mi hassiran mais so andi welani joom galle ma haɗa woodi ndewɗa haɗa woodi no mbaruɗa haɗa woodi no kaldiranɗa Abdourahmane haɗa woodi no kaldiranɗa gorko ma mais hande jamanu debbo e gorko way kono wonduɓe entreprise debbo dal kañum ko weli ɗum waɗata sa wawi gonda am sa wawi goppa kala waɗi ɗum ceerta e neɗɗo par ce que gorko jogui foof waɗata foof kadi ko gadduɗom yo a timmin gurdam mum yiddema noon an jongo yiddem taka min ay bendi Fatimata taka min goppude Fatimata peeje man ɗe mbaɗɗon noon ha goppude Fatimata wallahi man rewtu kosɗe ndewɗon ɗe ha mi heɓta Fatimata he Bukari foftiniɓe ɓe ginnaɗa waɗa weji ratatata an ko woni he artir hakkille hoore ma ko woni no ceerata Fatima nde holbiɗomo ya ceera Fatima hol boɗɗe ɗemgal ma sukara walla lamdam sa seeri Fatima ya après holko mawmi hen ɗum ha jamala hende ɗum ko ndamam tan seerde Fatima ɗum koy ko weltare holgo ɗum jiɗɗa joni a firtiki ko nanɗa ko Fatimata seeram ka belti ka belti wallahi ko ɗum woni ndi waɗɗa ko a ɗoƴƴo Fatimata noon so Allah jaaɓi ko ɗeɗo bolle puy ceerdañ amen siko sinno wonare bonɗo kuɗaɗe keefe reƴƴi hakkude amen haɗa yanna bolle puy ceerdañ amen wojima de ɗum wojimo eyi ay feere ɗo mbaɗɗa cérémonie waɗi feere waɗi mbaɗa feere gartirama an aduna kala pinninoɗom nder jamma pecce jamma holmo jiɗɗa mbiyata ko Fatima gauche Fatima droite mais merta la fe ane Fatima onon mbari yimɓeɓe ko woni wona ka belti mbiɗa ko bonne journée ma ƴeew han hom mbadduɗa bonne journée nder suude min ko moƴƴi e ndokko ana wari yimɓeɓe Bukari so mbiyami Fatima ay feere no mbaɗɗa ha ceeriɗa Fatima ni wat feere mbaɗa feere ha gartira Fatima ane Fatima e pot onon lori yimɓeɓe o lefti yimɓeɓe Fatima ele kanko tan woni ɗo yimɓe merde way Bukari juumi kono an ne juumi an ɓuuri juum noon kadi ko an kam gonɗa ko juumde e toñde bon kala ko jiiɗa noon e aduna ko seese watte min de ñagonmami jooɗɗa e galle ndeeƴa kadi sa yi Bukari woto hirsu tubande gorko ma hersinaki accinade gorko ma hakke hersinaki wiide gorko ma min mi jaɓi mi juumi hersinaki te nden Bukari ina wawi artoma te min mi woppata Fatima min gandi eɗen ɗo kaɓa noon ñande fof kono noon wallahi mi añanimo kadi jignaɓam ɓe jaaha goppa on e juuɗe amen hoɗon cortoro goto ɗum noon ko gaccam min mawɗo galle o jaɓata ɗum jimino ko joɗɗa ndeeƴa mami yewtide Bukari anani tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole gili serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde
gite na ersini nya